Bisimilla, haali ha eɗen jannga maqama. Fa hina malilna, sanga nde min cafti assura doƴi. Wa milna, min ɓooñi ilal kara fewde ɗoyngol. Sadafna, min kawri ardan e leydi. Mufdallata ruba heccindi tule. Mu'tallata toggitandi as-saba hendu saba. Fatakhayyarna, min cuɓi ɗum. Munakhan ko jusorde lil isi wonande gelooɗi eeri. Wa mahattan ko fukkorde. Lit ta'risi ngam ngofƴaade, min mbi min ngofƴo ɗo seeɗa. Falamma halla, nden nde fukkima ɗon al khalilu sete jilluɗo. Wa hadada biha, deeƴi ɗon. Al adidu ŋaakaali gelooɗi. Wal gadidu e karaaɗi yimɓe. Sami'tu nanmi sayyitan neɗɗo teeyɗo daande. Minar rijali e worɓe. Yaqulu omo wiyana li samiri kirdiɗo makko. Firri haali hirkeji e. Kayfa hukmu hono woni ñaawoore siratika yaadu maɗa. Ma jiilika wondude e gorol maɗa. Wa jiratika e hoddiɓe ma, an kam holno gonirɗa e hoddiɓe maɗa e yonta maɗa. Ah, faqala, faqala on wi ar al jara mi jerena hoddiɗo. Walaw jara hay sinno o tooñi. Wa abzul miɗo hokka al wisala dokkugol. Liman sala wonande on jawli. Wa ahtamilu mbiɗi muña. Al khalida jillodiraɗo. Walaw abda hay sinno o feññini at takhlida jillugol. Wa waddu mbiɗi yiɗa al halima. Al hamima musidɗo. Walaw jarrani hay sinno o wufɗi, o wefɗini kam al hamima ndiyam pasdam. O faddilu shafiqa mbiɗi ɓurna sehil. Ala shaqiqi e ceekodaɗo musidɗo. Wa fi mbiɗi huɓnana lil ashiri jokkodiraɗo. Wa in lam yukafi hay sinno o yoɓirani bil ashiri 10 ɓal. Wa astaqillu mbiɗi famɗino al jazila ko mawni. Lil, a? Lin nazili ma walla lil tanzili? Lin nazili wonande jippodaɗo. Wa aghmuru zamila mbiɗi huurira sehil. Bil jamili moƴƴere. O nazzil mbiɗi jippina samiri kirdiɗo am. Manzilata jipporgal amiri hoorejo am. O hillu mbiɗi jippina anisi jewtodiɗo am. Mahalla raisi jipporgal président am, hoorejo am. O waddi o mbiɗi wawa. O wodi o mbiɗi resna ma arifi anduɓe. A wari fi moƴƴereji am. O wuli mbiɗi hettina. Murafiki gondiɗo yam. Marafiki newuyaji am. O wulino mbiɗi newna maqali konngol am. Lil gali wonande gaño am. Wo udim tas ali mbiɗi dumna ñaagogol am. Ani sali ga neɗɗo bafiɗo ga am yi kam accimi. Wa arda mbiɗi yarlo min al wafa e humnugol aadi. Billi ga e kawrangal. Wa aqna o mbiɗi yondino min al jazai e jobdi. Bi aqalli ko ɓuri famɗude al ajzai pecce. Wala atazallamu mi toñcotako. Hina uzlamu nde toñatemi. Wala anqimu mi yoftotako. Walaw ladanil arqamu hay sinno tawede ko boddi ñawri fiɗi kam mi yoftotako. Fa qala lahu sahibu gondiɗo makko wimo. Way ka koni ko an yurmini. Ya bunayya ma ɓinguel am. Innama yudannu ganda ɗawete biddanini koko ɗawni. Wa fa nafasu foɗodirte fi samini koko waɗi coggu. Lakin kono min ana. La ati min mi arata. Gayral mu ati mo hawrane am mi arata e mum. Wala asimu mi mandinta. Al ati neɗɗo candallo. Bi mura'ati rende gillam. Wala usafi mi laɓodirta gilli. Man yaba caliɗo insafi nun ɗandemi. Wala uwahi mi musɓodirta. Mun yulgi berlotoɗo al awahi ɓuggi musiɗɗagal. Wala umali mi maltodirta. Man yukhayibu coynowo amali yalaji am. Wala ubali mi wondaka. Mi won sarama taƴƴo hibali ɓoggi am. Wala udari mi maltodirta. Mon jahila majjuɗo miqdari fodde am. Wala uɗi mi hokkata. Ginolam. Man yukfiru coynowo. Zimami aadiji am. Wala abzulu mi hokkata widadi gilli am. Li adadi wonande añɓe am ha ɗon. Hina nde min cafti doƴi. O milna min oñi ilal kara fewde ɗoyɗi. Sadafna ardan min kawre leydi mufdallata ruba heccindi tule. Mu'talla togitandi arruba as-saba hendu saba. Fat khayyarna min cuɓi leydi ndi. Munakhan ko jusorgal lil isi wonande geloɗi eri. O ma haɗɗan ko fukkorde. Litta aris ngam ngofƴade woni ɗanade. Falamma halla nden nde jippima ɗon al khalidu sete jiɓiɗo o. O hada biha deƴi ɗon. Al adidu ngakali wal ghadidu e karali. Samitu nanmi sayyitan neɗɗo belɗo dane min arrijali e worɓe. Yaqulu li Samir mo wiyano musidɗo makko. Firri haali e hirkeji he. Kayfa musirati kono wori ñawore yaadu maɗa ma jiri ka wondude yonta maɗa. O jirati ka e hoddiɓe maɗa. Fa qala on wi ara al jara mbiɗi rena musidɗo walaw jara, mbiɗi rena koddiɗo walaw jara e sinno toñi. O abzulul wisala mbiɗi hokka ha joni jokkere. Liman sala wonande on jawliɗo. Wa ahtamilu mbiɗi muñana al khalida jillodiraɗo walaw abda e sinno feññini at takhlida jiɗgol gilli. Wa waddul hamima mbiɗi yiɗa neɗɗo ha joni, musidɗo. Walaw jarrani e sinno o wefƴini kam, o woɓini kam al hamima ndiyam pasdam. Ufaddilu shaqiqa mbiɗi ɓurna neɗɗo ceekodaɗo. Wala no ɗi ɓurna neɗɗo jiɗɗo, shafiq ko jiɗɗo. Ala shaqiqi e dow ceekodaɗo. Wa fi mbiɗi huɓnana lil ashiri neɗɗo musidɗo gurdaɗo. Wa in lam yukafi sinno yoɓorani mi bil ashiri 10 ɓal. Wa astaqillu mbiɗi famɗino al jazila dokkal mangal. Lin nazili wonande jippoɗaɗo. Wa aghmuru zamira mbiɗi huurira sehil. Bil jamili moƴƴere. Unazzilu samiri mbiɗi jippina kirdiɗo am. Manzilata amiri jipporgal hoorejam. O hillu anisi mbiɗi jippina jewtidiɗam. Ma Allah raisi place hoorejam. Mo uudi ma'arifi mbiɗi hokka dokke am. Mo uudi ma'arifi mbiɗi resda dokke am. Ma awarifi yimɓe annduɓe mi. Mo uuli mbiɗi heccina murafiki sehilam. Marafiki newuyajam. O linu maqali mbiɗi newna haala am. Lil qali wonande gaño. Mo ujiru mbiɗi, mo ujibu mbiɗi dumna tasali namnogol am. Ani sali ga neɗɗo bafiɗo ga am. Wa arda mbiɗi wela min al wafa'i, min al wafa'i huɓnugol billiga e kawrangal. Agnaw mbiɗi yoɓdino min al jazai e jobdi. Bi aqalli ko ɓuri famɗude al ajzai feccereji. Wala atazallamu mi toñcotako. Hina uzlamu nde toñami. Wala anqimu mi yoftotako. Wala daganil arqamu hay sinno tawi ɗum ndi ɗon boddi fiɗi kam. Fa qala lahu sahibu gondiɗo makko wimo. Way ka koni ko an yurmini e hema ɓinguel am. Ganda ɗawete koko ɗawni. Foɗodirte fi samini koko faɗi coggu. Lakin kono min ana min. La ati mi arata ghayral mu'ati sana kawruɗo e am. Wala asimu mi mandinta. Al aati neɗɗo candallo. Bi mura'ati e rende gilli am. Wala usafi mi lawondirta gilli. Man ya aba caliɗo insafi nun ɗande mi. Wala uwakhi mi musondirta. Man yulghi bello taw al awakhi musidɗagal. Wala umali mi mal mal tondirta. Man yukhamilu on coynowo amali yelajam. Wala ubali mi wondaka. Biman sarama on taƴƴo hibali ɓoggi am. Wala udari mi mal mal tondirtaki. Man jahila on majjuɗo miqdari fodde am. Wala uɗi mi hokkata zimami genolam. Man yughfiru on coynowo zimami gilli am. Wala abzulu widadi mi hokkata gilli am. Li addadi wonande añɓe am. Fa hina malilna, nden nde min kaaɓi assura doƴi. Milna min oñi ilal kara fewde e ɗoygol. Sadafna min tawde ardan leydi muhdallata ruba heccindi tule. Mu'tallata togitaani as-saba hindi suba. Fatakhayyarna min cuɓi ndin ɗon leydi. Munakan ko jusorgal lil isi gelooɗi eeri. Wa mahaɗɗan ko fukkorde li taarisi wonande ngofƴaade. Falamma halla, nden nde jippima ɗon alkhalilu sete jilliɗo. Wa haɗaɗa biha ñiiɓi ɗon, wa haɗa biha deeƴi ɗon al adidu ŋaakaali wal gadidu e karaali. Sami'tu nanmi sayyitan neɗɗo belɗo daande min arrijali e worɓe he. Yaqulu omo wiyanade samirihi seydi makko firri haali e nder hirkeeji he. Kayfa hukmu siratika, hono woodi alhaali siira maaɗa. Ma jiilika wondude e yonta maaɗa, wa jiiratika e hoddiiɓe maaɗa. Fa qala on wi ar aljara miɗo reena koddiiɗo. Walaw jara e sinno o tooñi. Wa abzulul wisala miɗo hokka haa jooni gilli. Liman sala on jawliiɗo. Wa ahtamilu miɗo muñana alkhalila jillondiraaɗo. Walaw abda e sinno feññini at-takhlila jillude. Wa awaddul hamima miɗo yiɗa haa jooni neɗɗo musiɗɗo. Walaw jarra ani e sinno o wofɗini kam alhamima ndiyam pasɗam. Ufaddilu shafiqa miɗo ɓurna neɗɗo gisiɗɗo ala shaqiqi e dow ceekodaaɗo. Wa afi miɗo huɓnana lil asiri gurol. Lil asiri gurdaaɗo, wa illam yukafi e sinno o yoɓiraani bil asiri sappoɓal. Wa astaqillu miɗo famɗina aljazila dokkal manngal. Linnazili wonande jippodeeɗo. Wa aghmuru zamira miɗo huurira sehlan bil jamili moƴƴere. Unazzilu samiri miɗo jippina jewtodiiɗo kirdiiɗo am. Manzilata amiri jipporgal hooreejam. O hillu anisi mbiɗo jippina haa jooni jewtidiiɗo am. Mo halla raisi place hooreejam. Uudi miɗo resna ma'arifi gilli am. Ma'arifi moƴƴereejam, ma'arifi anndaɓam. O uuli mbiɗo hettina murafiqi sehilam. Marafiqi newuyaajam. O liinu maqali mbiɗo newna haalam lil qali wonande gañam. O liinu mbiɗo dumna tasali namnogol am. Ani sali neɗɗo baafiiɗo. Wa arda mbiɗo yarlo min al wafa'i e hunnugol aadi billiga e kawrangal. Wa agna'u mbiɗo yondino min al jazai e jobdi. Bi aqalli ko ɓuri famɗude al ajza'i pecce. Wala atazallamu mi toñtotako hina uzlamu so mi toñama. Wala anqimu mi yoftotako walaw ladagani al arqamu ay sinno ndiɗon mboddi fiɗi kam. Fa qala lahu sahibu gondiɗo makko wimo. Wayka an yurmini ya bunayya ɓingelam. Ganda ɗawete bi danini koko ɗawni. Munafasu foɗodirte fi samini koko foori. Lakin ana kono min. La ati mi arata. Gayral mu ati mo hawrane am. Wala asimu mi maninta. Al ati neɗɗo candallo. Bimura ati rende gillam. Wala asilu mi jokkata. Wala usafi mi laɓodirta gilli. Man ya aba caliɗo insafi laɓodirde am gilli. Wala uwafi mi musudirta. Mo yulgi bellotoɗo al awafi ɓoggi gilli. Wala umali mi malmaltodirta. Mo yukhayyiru on coynowo amali yelojam. Wala udali wala ubali. Mi wondaka. Biman sarama on taƴƴo hibali ɓoggi am. Wala udari mi maslodirta. Man jahila majjuɗo miqdari fodde am. Wala uɗi zimami mi hokkata genolam. Man yukfiru on coynowo zimami aadiji am. Wala abzuru widadi mi hokkata gilli am. Li addadi anɓe am.